No mbiɗen nane, konngol ñaaƴata koye hunuko joomum. En njii oɗo giɗo sehil mo ngannduɗaa hoore ma kadi ko neɗɗo mo ngannduɗaa hoore makko mo nganndirɗen hanki hay so taƴodire waɗino, hannde eɗen jodde makko no mbimi dani mo kala haalata ko inde muɗum, haala yettoode mum, haala so ummi, haala ko addi ɗum ɗo henna. Musidɗo tedduɗo, inde ma? Ousmane Moussa. Goonga. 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 Ndeysaan. Amin ya rabbal alamin. Amin. Amin ya rabbal alamin. Amin, a jarama. Ɗum noon moƴƴere Allah e ma. Eɗen nganndi cewnata ɗo ko sehil men, giɗo meɗen bambaɗo kadi mo ngannduɗaa hoore maɗa ko mo keptinɗen. Ene wayno kanko Amadou Thiobery, eɗen nganndi ko miñum mataw Alsane de, mawnum Alsane Thiobery. Alsane Thiobery noon eɗen nganndi en mbadde muɗum yewtere toon to radio meɗen, Radio Fulɓe International, mbaɗɗen mum toon golle baɗɗe fayida. Kanko omo ngannduɗaa hoore noon ko Amadou, omo na yeeso men. Ceerno Amadou, gila hanki ko enen ngondi ɗo en e ngoɗo wuro ngam fawde hayre, mo ngannduɗaa hoore ma ko hayre jannginirde galle Pulaar. So tawi wonko kalanta min subaka hanki faade ɗo to kalten e ngoɗo wuro e gargol ma ɗo en, holko kalanta min? Eyi, min mbiɗen ko alhamdulillahi rabbil alamin, Allah sago dañama. Nde tawno leñol ko ma daña alɗuɓe, daña annduɓe, ko nde daña kadi jambareɓe, daña laamɓe, nde leñol ngol teske, e daña sago mum. Alhamdulillahi rabbil alamin, Allah hannde en fof o tawama e leñol he. Gila hanki ene wonno, kono hannde kadi ɓeydima feeñ. E joni noon ɗum ɗon ko belamma mawɗo, sababu kadi so tawi no wonano pulaagu mbambago tesketake. Ndeke noon ko ɓayri ma pulaagu wuuro nde mbambago teske, kala jiɗɗo pullo wuuro jingani ko bambaɗo. Ndeke ñalawma hanki rewi lawol waɗi fayida, ko siftinde tan, hol ɗiɗo ñalawmaji waɗi kew jamreɓe men, alɗuɓe men, e yontaɓe men, yo guinnire galleji, yo guinnire taliji, yo guinnire jamaji, yo guinnire jumaji. Kono noon kala baɗowo pinal, mo noddani wambaɓe, noddani lewɓe, noddani ñeñɓe, o noddani sekko, o noddani maabo, o noddani labala, o noddani goroɗo. So o faami, o waɗi, o waɗi mobilisé makko, o waɗi feere makko, kono kam o yaadani e pinal ngal. Wallahi goonga. Nde tawno leñol